non ɓe candidat maɓɓe sa yi jaggama mana koko fotɓe ñawde ɓe ko mbaɗa corrompi ko Amadou Ba waɗi ɗum premier ministre non wona toon mbimi heɗot kalami mbimami ko taki ko candidat PDS wasdiyade ko recours mo ceerno Alassane Sall nani en nanodirat ɗon recours o nannama candidat Karim waɗama éliminé PDS darima wonde candidat men waɗama éliminé mais noon won candidat ji jawtuɗi ko tuuma koye candidat men nane muuri men ɗum yo laɓɓinte minen candidat men woppi nationalité française ko adi hande wadde ko ceerno Alassane Sall woni sababu commission enquête parlementaire PDS waɗede créé ɗum en nanodirat ɗon ko noon wayi d'accord joni noon nde ɗum woni nde happari conseil constitutionnel kono firtani kam omo wona nelaɗo Amadou Ba bon aɗa andi wondemo nde nelaɗo Amadou Ba ay wondemo nde nelaɗo Amadou Ba ɗum ko alhaali luggo wonko namni saabu enquête nana yaaha saabu jangga e jaam en ganda saabu cheikh Tidiane ele Coulibaly somi faljani cheikh Tidiane cheikh o mo ganduɗa ko biyaɗo ina jeeya waɗaɓe courant jeeyaɗo les 7 sages elle o nani plainte elle wona elle ni o nani plainte ngam kanko o waɗaka corrompre joni noon so tawi ceerno Alassane Sall innama hen beele kanko no ronkani wadde plainte wonde kanko wiyede wonde Amadou koko ɗumninimbo te ɗumninanimo est ce que kanko fotani wadde plainte par ce que kanko nguru makko ne foti laɓɓinede kanko on foti laɓɓinde nguru makko yo kadi ceerno Alassane Sall hankkadi o naati danger woni wiyede nde ko joɓaɗo wiɓe mo ɓe noon publiquement o yi on foti lappude plainte ande wonde kanko ko laɓɗo ceer hay goto nelanimo ko kanko waɗi ɗum avec conscience muɗum non kanko haali ɗum sax o haali ɗum non mais o haali ala ko firti alay sago o porte plainte il doit porter plainte contre wiɓe mo ɓe noon comme no Cheikh Tidiane oye gonɗo conseil constitutionnel portirini plainte ceerno tan foti noon portere plainte plainte Cheikh Tidiane o kam yahana e nokku saabu manan procureur haalani hen haydara ko ɗum saabi ko oɗo commission mbaɗaɗanke o ɓenni mais ma haaloy ha joni haala ka nan ɗon corrompre o tant que omon ɗon jooɗi o laɓɓinete kamɓe kay les 7 sages gueɗe ko ɗiɗi soit ko haala ka laɓɓine ande ha goto waɗani ɓe corrompre soit kamɓe maɓe mbaɗa démissionné walla ɓe guitte kono kamɓe kay mbaɗon wonde wiye mbaɗama corrompre ko ɗum dartini oɗo procédure kay après wonto ni tan yimɓe jooɗon nde ala wawa wonde ceerno Oumar Doro Koumi alay sago laaɓa joni dartel gon élection enen foof eɗen gandi ko ɗum ɗo kam saabi dartolgol élection président wiide dartini kala ko woni manan golle oɗo élection jogonoɗo wadde le 25 tawno heddino hen 12 heures de temps walla 10 heures de temps pour manan campagne fuɗɗo hono lirduɗa ɗum en tant que sénégalais en tant que citoyen sénégalais saabu hewɓe mbi président waɗi koko weeli ɗum kono waɗani lawol hewɓe mbi conséquence ji mum ne mbayno leydi so tawi en ndenaki en jahat ha impasse mbuɓɓoto e ɓallal ngal ganduɗa en mbawa ruttade welani élection yaaɓane ha ɓooye dartine te en jawti kadi ko juuti saabu oɗo parrainage hikka o addi caɗele leydi ndi no fewi o waɗi dillere no fewi oɗo parrainage yaade noon ha ñande fotata minuit ene campagne jogori uddide wiye dartinama e discours de la nation président Macky Sall waɗi ɗum welani en tant que citoyen kono mbeɗa sikki foti ɓurde mettude citoyen o ko wiyede dealer uji goni candidat ji élection présidentielle ɗum ɓuri wadde dangereux ɗum gay moƴƴani yama an ko yimɓe ndentide lobby ngebbuma mbaɗma candidat ina foti conseil constitutionnel waɗa losko yaajgo e kala gonowo candidat so andama o ko nelaɗo waɗe éliminé so andama o no jogui intention ji kulɓinniɗi e leydi ndi waɗe éliminé so yiyama wonde kanko e hoore makko yiidemo nde tan no haaldata ni no yarata ni démarche uji ɗi o fuɗɗi guilonati dawrugol wonko deƴƴan haqqillo waɗe éliminé haalaka noon e wiyede corrompre waɗi ummade e neɗɗo mo ganduɗa o ko jeeyaɗo e laamu walla jeeyaɗo e leydi faade conseil constitutionnel kamɓe woni tribunal ɓurɗo mawnude premier ministre kadi candidat Benno Bokko Yakar wiye waɗi corrompre ɗo so tawi ɓiɗɗo Sénégal wi yo oɗo élection acci yawta o anda ko woni leydi par ce que on parle d' état Oumar Doro Koumi ko état gonɗen haali état fijirtaki te ko gueɗe tati gooti adi fof ko opposition adi ñagade oɗo élection yo dirtu sabu o parrainage eyyi wone mabɓe sabu o parrainage momin ji o rewnaka lawol sabu minen komin haɗaɓe yaade te minen koɓe pawi koye do amen wona gonga ɗum ko goho société civile en tant que Aliou Tine windi wi oɗo élection foti ko poussede oɗo parrainage ƴewte te ƴeewe est ce que dialogue goɗɗo wawa wattu kalen gongo o haali ɗum wona gueɗel keddigel ngel ceerno Alassane Sall ko takimo ko wadde recours elle o dartima assemblée o wi kadi ɗum ɗo ko cahante kanko addi alhaali o
o wi ko cahante kanko woni foɓere nde kanko addi alhaali o kono o darima assemblée nationale o wi ɗum ko ɗum cahan ɗum wona sérieux maintenant pour min en tant que président Macky Sall kañum woni garant kañum woni neɗɗo deenowo dosɗe gendi Sénégal kadi rutti kañum woni kalfinaɗo yo rende leydi ndi gardien de la constitution woni ɗon beela o foti ko accu ɗeɗo cemte ɗeɗo pene oɗo jiihi jah mbero accat tan ɓenna que le meilleur gagne walla ala kanko foti ko dartat ƴettu responsabilité mum pour min noon le président ina foti ƴettu responsabilité mum tant que on woni jokka koye mandat makko o woni koye cours de mandat woni suwa gas kala ko memi leydi ndi c'est lui le responsable donc on foti ƴettu responsabilité timmuɗo so wiyama PDS windi conseil constitutionnel wone mabɓe porti plainte te kadi won candidat goto mo ganduɗa waɗama garde à vue pour min le président ina foti ƴettu responsabilité ji muɗum reftina ɗum lawol ha wi coc ya taw noon ene reftino lawol kala gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa taw garino e leydi he taw neɗɗo ne jogui hen no fonno darorade yeeru par exemple Sonko nde ñaawa lawol wi yo watte e liste électorale an ko ɗon dokkata yeeru e min aɗa mi aɗa bon min won jinmi rokku yeeru tan min yeeru mo dokkanmi yeeru mo dokkanmi o adi toonje men fof koɗe Sonko jooɗi pendant 2 ans ina doppa na heela na firta na taƴa na bonna na haala na menace haɗa yimɓe liggade bonno liggeyu janani nawɓe ɗo chômage bonnoɓe waraɓe haɗaɓe ƴattoɓe huɗoɓe pour min ko ɗon président fonno wadde intervenir guila law yataw de kadi président wotano sans pièce d'identité par ce que neɗɗo saɗa wiya faw yimɓe lawol il faut que poɗa e lawol on parle de président eyyi neɗɗo so tawi aɗa mbiɗa ko président mbiɗa o voti haade makko wonde président haade makko voilà mais no ɗum engage animo non haade makko woni président engage animo e bon min gonmi tan koye haalde quoi sen kaali logique quoi mbaɗandu kalta ko neɗɗo kadi so tawi aɗa wiya aɗa fawa yimɓe lawol yataw aɗa fawe lawol a wonta e sara lawol yimɓe yo pawoye lawol ɗon ko gonga par ce que yimɓe hewɓe hande an hande koye leydi he gonɗa aɗa andi beele leydi ndi no waɗi ko wiyete ko kumba joom yumma e kumba mo ala yumma so tawi haran a haalduɗa ko saabu Allah ko mbiyata aɗa gonɗi ko ɗum hande ene heewe leydi ndi non si voilà ene heewe leydi ndi joni mami mais joni ɗum homo waɗi ɗum homo waɗi ɗum holmo waɗi ɗum kanko président waɗi ɗum beela population ala darnen fonno darade pour ɗum nan non président waɗi ɗum est ce que aɗa andi e nder population sénégalaise ƴewmami haalama alhaali goto nan ɗo beela aɗa andi ɓeɗo witeɓe nana mbaɗa kumba jogui yummo kumba ala yummo ko ɓen tan kadi jangga e jaam gontote gouvernement ɗi kadi jokkongal ɗon gollal mais gasi koɗo woni caɗele men moƴƴanno ko taw population sénégalaise o ina yiiɗi mbaylari eɓe jiiɗi yo ɗum wayla kono way kono ɓe parani pour yo ɗum wayla an yeeru joni an won wonɓe réseau sociaux ɗi ne mbaɗa posté des images 2021 an gummiɗa joni ko galle ma tawɗa kam ɗo min hankkimi waɗi circulé heccankimi waɗi circulé won min mi yii min mbeɗa woni dow pomme sa yawti sa jippin pont foire a ngabbi pont oye gonɗo e corniche o woni dewowo takka gueeco mbeɗa woni hakkude pont mbeɗa yaha lawlam yimɓe jiimi publication pont onan duppa enen ko jiiɗen ko e leydi ndi eko jiiten ko e internet o jiida beela citoyen ji wonɓe nder internet o beela kamɓe goni e nder leydi ndi beela wonɓe caggal leydi ɓe kamɓe goni nder leydi ndi est ce que enen foof eɗen pooti yidde leydi ndi saabu wonmo ganduɗa il est pour que yo Sénégal duppa duttoɗen koye tuma muya ɓurtuɗo mi haalani haala candidat Benno Bokk Yakar kalanmi ko haala premier ministre so tuma muya mana poɗɗo dani rutti kadi ko kañum woni candidat présidentiel Benno Bokk Yakar tumama wonde won corruption manan won gueɗeji mbaɗi noon ko fati e yende ñawoɓe beele yo kaari yo waɗe manan éliminé holko foti wonde hande darde o mo ganduɗa kañum woni mana premier ministre sabu dani nani mbiɗa ceer Alassane Sall en foti darade yo ha laaɓa ceer laɓɓine ɓandu muɗum joni o mo ganduɗa kañum woni candidat Benno Bokk Yakar kañum woni kadi premier ministre holko darde foti darade hande adi foof ko min mbeɗa sikki yimɓeɓe mataw wonɓe ganda daraja mbo Allah rokki PM koko jeeya institution ji meɗen président de la République du Sénégal Assemblée nationale Conseil constitutionnel Conseil économique, social et environnemental collectivité territoriale et primature woni premier ministre mbeɗa sikki ko ɓeɗon goni institution ji meɗen joyi yante président woni jeego mbiɗa huuli noon wonko enen mataw wonko suuɗa ko en tinani aɗa tagui wiide mono Oumar Dor ko wi ko nde konngol ngol waɗi pat tan inde makko nana hen tan démission foti ko rewde hen tan
ɗum to woni fonno woni yo laaɓ tan o daro wi he min mi wona guiƴum hay goto c'était pas la première fois vous m'avez encore accusé ko ɗiɓi wade ni élection présidentielle 2019 haɗa kaldin ɗum woodi ƴettuɓe vidéo am ina taƴana ɓena ƴattoɓe en duko mais min mi haalani ko presse haalani de mi haalani ko journaliste uji kalani de mi haalani ko chroniqueur uji kalani de ko min e mabɓe komin goto min mbaɗa tan analyse mais élection présidentielle 2019 en jaltu hen tan ɓe mbi Amadou Ba waɗi finance Ousmane Sonko ɗum kay haalama a nani mi nani nene internet o haalama mataw haalanno ɗum ko tubakoɓe e jolfuɓe e sarhulle min kon pullo c'est ça la différence mais mbimi tan ko haalama mi wiyani woodi aɗani woyto tan de jo e non aɗani gollawol mi yiiɗa ko aɗani min hay chaine ma o mi yiiɗa neɗɗo waɗan commentaire ko yooɗani min jiɗmi yimɓe yo paam holto kaalaten enen on est là pour tout le monde ɗum ko goo ɗiɗi kadi ɓiɓɓe fulɓe agol ɓuurami yiɗ leñol ngol tati mais ken liggotoɓe e jaani en kaga en poti waɗa haalde miijoji meɗen hoto e goto tonngu men ceerno joni kanko fonno mais o waɗama accusé 2019 o woppi ɓenni ɓe garti ɓe mbi même presse sénégalaise o ko kanko woni caggal presse o pour wawnude président yo wonɓe choisir donc accusation ɓe gartingol kadi ɓuuri wonde bone tolkitingal dow wiyede an waɗi corrompe conseil constitutionnel walla yogo e wonɓe e conseil constitutionnel wiye an waɗi ɓe kono kadi haalaka des milliards kadi ko des milliards ɗe kaari joni noon aɗa woni PM kadi joɗɗa ndeeƴa fonno won darde makko mais nandate gonga fonno darde makko tan ko wadde somi ƴettimama a yoftaki hay sa hulani a faayi so tawi an aɗa huuli a hulani a faayani aɗa suusi somi ƴettimama yofto so tawi min mi waɗani mi wiyani sa fawe am ko fotni mawn te parfois est ce que no wayi yedde ni yimɓe joɗata ko mbiya ahan sa caggal o tumama ɗum ɗo o waɗani hen réagir wonko ɓawlata hen quoi gueɗe ɗiɗi woni ɗon o wiye wonde ko kanko waɗi gonɗo ganden walla wiye ala kanko waɗani ko ɗum ɗo ko deal mo rende président Macky Sall miijan wawi ɗum addu ɓerona deal mo rende président Macky Sall so tawi woni ko deal wadde hay so waɗi corrompe koye nder deal taw koko nandira ɗum ko haalande woni ɗon kadi pamin président waɗande discours à la nation o ummaki tan o waɗi o joddi koye les 5 institutions 5 institutions fof o joddi nde o jodde mabɓe ɓe nde o jodde mabɓe nde o haaldu e mabɓe goto fof waɗi ɗum consulté o heeɗi ɗum nde o dori wadde discours à la nation donc Amadou Ba ce qu'il doit faire ko wadde feere ha nguru mum laaɓa par rapport e ko haalate ko sabu so ɗum ala ina wawi rewde ɗum à vie e côté politique e yiyandam min so haalani so deƴƴi tan wayno elle haydara waɗa o deeƴi ina wawi rewdemo à vie to batte politique min e yiyandam quoi e yiyandam noon kalmi yiyandema voilà nane mbeɗa haala mbimi ko les 5 institutions que le haut conseil des collectivités territoriales kañum jinnomi wiide nane par ce que ko joyi jogui ɗen e président de la république woni jeegom d' accord joni ɗo o yarete en jii Amadou Ba kañum woni candidat Benno Bokk Yakar kono guila o suuɓa candidat ene waɗi yimɓe hewɓe taw ko joom doole en jeeyaɓe e Benno Bokk Yakar jeeyaɓe e APR jaadani hen jomum ni ene nuɗɗini ene mbaɓe juuɗe mumen caggal woni hen ni ha jalti woni ko wayno o mo ganduɗa kañum woni manam Mame Mbaye Niang yalti laabi limtindi manan wiide kañum mi yaadani e ko Amadou Ba waɗa candidat ko yadani hen hande yadani hen janggo watta mo soutenir saabu o wona jogorɗo gagnade ko yadani hen eywa yimɓe hewɓe nde o wi noon o witi noon yimɓe hewɓe mbi kaɗo haala wona kanko tan fewji ɗum wonta ko ummi joni soko tawi kaɗo haala wona kanko tan hakkude makko e Amadou Ba wonta ko ummi walla eko nandi hen eko nandi hen omo haala kadi ko Amadou Ba woni manan candidat o waɗa ko freiné janggo hol ko woni avenir politique Amadou Ba haɗi foof ko Mame Mbaye Niang mo kalɗa o Mame Mbaye Niang e woɓɓe min cikkumi wona Amadou Ba waɗama candidat tan Mame Mbaye Niang calima ala ko guila o waɗa PM nde waɗi tan ko lundiɓe wonɓe ganduɗa jaɓani primature Amadou Ba he wonɓe jaɓani ɗum wonɓe gonginani ɗum won wiɓe wona lawol ɗum haalama ɗo e leydi ndi a nani ɗum bon Mame Mbaye Niang gueɗal mum ko kawis kono Mame Mbaye Niang woto jejjiten waɗi ɗo jammaji ɓenniɗo o wawrano e président de la république saabu président yarano gauche o yara droite président wiyata ni o wona ni ko ni ɗum waɗi ɗo e leydi ndi heddi noon o jeyama kam e yimɓe teskinɓe e mandat président Macky Sall oɗo hakkude makko e Sonko hakkude makko e woɓɓe hakkude makko e woni certains journaliste uji te ha hande kala mbo memi o dañatama polu
min kam ɗon ɓuuri mi wadde kawis nde o memodirde Sonko janggo politique Amadou Ba avenir mo ko bon jinnom tan ko haalde rokkude yeru e Mame Mbaye Niang quand même kono ɗum gonda position ji makko toujours ina labti heewani wadde flou bon min avenir Amadou Ba parce que yimɓe heewɓe ne mbiya caggal élection o dirti candidat makko est ce que Amadou Ba ma won candidat yimɓe ko non mbiyata donc so wonani c'est une question mo ganduɗa tout le monde se pose kala neɗɗo ina namno beela ko Amadou Ba wonata candidat même hande mi haala mon gueɗel gotel wona candidat namnete ko parrainage parrainage oɗo firtima parrainage o iko pirtiɗo ko waɗano ko fof gasi fof waɗama annulé e joni noon homo wonata candidat beela boom candidat ɗi wone mabɓe gonɗo candidat les 20 candidats hay hen goto wona candidat saabu joni puɗɗima haalde parrainage des élus so tawi parrainage des élus o woodi wonɓe candidat ji ɓe waɗanoɓe validé ɓe est ce que ma gonta candidat ji non mais hay parrainage citoyen kam waɗata par ce que ma dañ indépendant en bon yeru tan ko mi rokku quoi voilà ɗon jinmi wiide tan ko ɗo oɗo procédure jahannoɗo waɗama annulé so waɗama annulé holi gonɗo candidat hay goto wona ɗo candidat min e yiya ndam hay goto wona ɗo candidat avenir politique avenir Amadou Ba gueɗe ko ɗiɗi tan mbimi ɗo ɗum ɗo fawa e dow muɗum ko ɗo avenir muɗum andete so woodi ɗum gonɗi avenir makko politique gasi o pare politique so tawi gonɗi mbimi par ce que mi anda so tawi gonɗani o fawti hen o waɗi démissionné o yahani hoore muɗum o woni indépendant ɗo hankkadi o wonata ngaari politique mawdi sabu sa ay ƴeew ay kala haali ɗiɗi e jofde wootere ina satti Amadou Ba ɗo woni ɗo tolnima ɗo ganduɗa no foti wonde kala haalde te Macky Sall ko kala haalde ha joni nene e jofde nde Amadou Ba ko waɗa ko candidat e joni beela an e yiyande ma beela ombo welliti walla wellitaki à ton avis non mais notanima namdal ngal bon pour min o wellitaki pourquoi o wellitaki a haali hen hunde nane mbiɗa ko wonɓe ganduɗa goni koye Benno Bokk Yakaar te jadani makko ɗum aussi c'est logique am wona wonde Benno Bokk Yakaar woni jaɓande Amadou Ba sa welama gona hen mais lunɗoɗamo ɗum ko an waɗi engagé mais won wonɓe Benno Bokk Yakaar ne jaɓanimo donc jaɓanɓen ɓe goni koye droit mumen salaniɓe ɗum ɓe goni koye droit mumen heddi beera sa salanimo beera salaniɓe mo ɓe beera Macky Sall waɗiɓe sanctionné walla waɗaniɓe sanctionné pourquoi mi ko waɗaniɓe sanctionné ɗum woni namdagal yimɓe heeɓe ne mbiya kala ko nanɗa ɓinguel cafato haali digrel beela ko Amadou Ba wonno candidat Macky Sall ɗum woni namdal ngal c'est la question mais est ce que kanko wonno candidat makko wonko labtani hen est ce que kanko wonno candidat makko en tout cas wonko ɓalwate kosam tan wonko ɓalwatno hen aussi donc jiɗɗa wiide o wona candidat makko ɗum ene ɗeɓa haɓnade saabu ene wawi tawa ko poɗɗen ko dallinorade foof ardani wiide nde ko candidat makko nannatako saabu ko poɗɗen ko dallinorade foof ardani donc omon hakkude wonto ƴeewata mbiya wona candidat makko won ƴeewɗa mbiya woni candidat makko le fait que o wiya candidat Benno Bokk Yakaar élection présidentielle poɗɗo wadde 25 février 2024 il s'appelle Amadou Ba kañum woni PM actuellement du gouvernement ɗo tan ko ballal ɗo ko jabde ɗo ko wadde kono wa amma noon e démarche o mbiyen wonko ngakki saabu candidat ko foti wadde campagne candidat ko foti wellitade candidat ko foti yaade ko foti buuji ko wadde mouvement candidat ko foti fof duy so yetto yimɓe tout wonko ganduɗa ne wawi taw Macky Sall wellitanimo kanko hoore makko wonko foti wadde beela o waɗi beela o jaaɓi ɓattinde kala famille Benno Bokk Yakaar o tama beela o jaaɓi ɗum est ce que o waɗi ɗum